الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد بندرابي جولبي تدوبي موجبي هوربي تجيبي ليلة القدر إذن كوري سبي الله إذن مني سبي الله المصطفى صلى الله عليه وسلم ويقول كردو رمضان ومجورتي براج مكتو الله ويافي بكار مكو on julɗo jammaji ramadan omo jorti jobdi allah o yafam bakkar makko damal nani aljanna welinanore yanoɓe gartata toon ala tampere ala ñittare ala buuɓe ala dépasse ala coura ala ndiyam a yoɓata facture wiyete ko reyyan joom korken soɓe naatiri ngal ɗo damal ngal ɓudde bandiraɗo debbo ceerno ousmane min noon mi wawa hoorde mbeɗa wonde tension i joni ɗeɗo dame mi naata hen an ñambinɗo o bandiraɓe allah wona neɗɗo jobdi allah foti kono allah foti ni allah andi jobdi mum gila dawa yimɓe enen ñaama yimɓe jara gueeƴi gasani hendu gasani sa wiyama ya job facture nangue aɗa wawi facture hendu aɗa wawi facture extérieur aɗa wawi a wawa allah ko jogui ko gasara wa jannatun arduha samawatu wal ard aljanna welinanore gasata rewɓe hewɓe ala kiram ala denkude dande ala ñumbade ala yaade piye ala diftungo fof ko free liberté totale to aljanna ro sangara nan toon sa yari a mandilta a tarra ko comcima ceerno ousmane koye qissa annabi moussa gonɗen wi bandiraɓe sehilaɓe hande ko aljuma yoɓe juule almoustapha sallallahu alayhi wa sallam siftimɓe ɗum ceerno ousmane إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما جولي مو دغرامو جولي جدمو غيندمو المصطفى صلى الله عليه وسلم سا حاجما بيتي سا اترام سا رونكرام اللهم صل على حديث اوتانتيك او صلاه النبي اوتانتيك او جمتودام ها هونو ما لپين اللهم تن ما حاجما برنما وليرو با موست باوا جلد اتيكانتا فارما اتيكانتا les enfants اتيكانتا ماما اتيكانتا hoddibe parce que ndemani welliti ko be kabe sabu mako ko mbuude buudde dum don ko zéro do ma do bandirabe sehlabe biya holdum ceerno ousmane haldu ses اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد حديث أوتنتيك بندرابي جول أونن يد موسى عليه السلام ولن جيد نند قصة مكو إذن كنت إنبينو هنكي ɓeɗo sukaɓe rewɓe lisan bammuyen ko nayejo abuna cheikhun kabir lisan bammu cubalel ko nayejo no mbiɗen ni ndesa ɗum nawa ɗum tortira ɗum tampina ɗum a ñammina ɗum a holtina ɗum vraiment ene hersini wallahi ene hersini bandiraɓe julɓe enam babuna cheikhun karim moussa ndeysan alayhi salam ƴogadi baga ɗiɗi ɓe kooti ndeysan aha tiɗɗo ko noon waɗata joom sembe ko noon waɗata bamma ɓe wimo nodde oɗo gorko moƴƴo nodde oɗo gorko mi haalde mum bandiraɓe sehilaɓe enam nde moussa ari holko ɓe kaldi ceerno ousmane enam فجاءت إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين أدني يدعو لابي بون فرعون أدني ثم بهنكر الرول أيالتي ليدي ما ببندر أبي سيرة تسمان قولي سوغا بربي هولكو حالي كدي ما نيس écoute très bien écoute ma nièce écoute ma chérie أينام قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين إيه بابا أبرا أودا أينن يتن أونا جايناكم من ko jom sembe te ko amin sabu nde min garhe lawol nde o ƴewanimi o yiɗani hayyide mi
o yiɗani hayyide comcam oɗo gorko o ko kellifaɗo ko ñippo guite makko ndeysan ƴettanmo onen enen gaynako al Mustafa sallallah sallam o wi annabaɓe fo gayni ɓe mbi ya rasulallah hay an o wi hay mi ayni e qaradiɗo ahlu makka wallahi eɓe jooɓa mbuɗan seeɗa bandiraɓe sehilan gaynako ndeysan aynaɓe onon joom jeeri en wallahi min toñi on min joɓani on nde min goni sagarhaɓe nde min gaare moon cente dokki ɗum kaɗɗam dokki ɗon min ittaka wattaka e ɓirɗam joni e kes kosam nagge ƴaake mbaɗɗon hen lacciri ɓodde wunde min jangguinani on min gandinani on min mbaɗani on école aji min mbaɗani ɗon boyli min mbaɗani ɗon forage so min jiiɗi wadde kadi ɗumɗoji amen ɗi holno wiyete mi yiiɗa reftude inde nde so min jiiɗi wadde ihtifalat so min mbaɗi wadde cérémonie ji amen min gara dokko min gayi min tampanani ko tampan ɗum ndeysan mbi gaynako mbi walla ki o ko samma o ko gaynako e o jami mi o janggani école moƴƴani wallahi oɗo ɓurma moƴƴir saare o hirsanma ndeysan gooleje ɗum ko nayi ɗum ko ñalbe ɗum ko beyi o wiyata ha janggo o calculta ha lewru maya ɗon o hirsanma furum cakkude nanguɗo ɗalɗo onon jeerinkoɓe yo Allah waɗe mum barke yo Allah addu toɓa ha heewa yursili sama aleykum midrara o yimdidukum bi amwali o bani wa jaakum jannat wa yajim anhar yo Allah waɗan ɗum onon jeerinkoɓe toɓa ilam ila gawri heewa dañon kosam ɓiron nebam sirma yalta hen ko keccam yara hen ko bebbe yara hen ko bebbe ñamata yara hen ko foppete ara hen oɗon gadda wuro oɗon nawa jeere oɗon kotta koɗo jeerinkoɓe yo Allah waɗe mum barke bandiraɓe sehilam enam ɓe mbi baba oɗo gorko o para o liggano en Shuaib wiyama ko annabi Shuaib kono wiyama wona Shuaib o wimo a arta gaynana kam mi resnuma ɓiyam mi resna ɓiyam e gaynaka aha قال إني كريكو غوركو حالي غوركو موجو قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين أي موسى أأرتان غينناكم duuɓi 6 mi resma biyam debbo sa timmini 10 ko jiɗɗa fof mbaɗa ma taw komi pocciɗo mi lundata ko mbimi ko on jii oɗo gorko pocciɗo o ƴamani ɓiye ko debbo bandiraɓe sehilam enen hannde sa ƴamani ɓiye debbo ko adi fof teddinaɗo o so teddani o hoyna ɓiya arabe mbi innal karima idha akramtahu mallaktahu wa idha walduna laima idha akramtahu tamarrada o wi teddude sa toddini ɗum a foppi ɓiya a socci ɓiya a waɗi hen kanŋe a waɗi hen kaali sa tottimo a teddinimo a rokkimo a ñamdakimo haydara o welto hen o teddina ɓiya oto noon koyɗo o noon o hoyna ɓiya waji goto ndeysan koye leyɗel arabe ɓe tengge ɓiya ko o wi ko mbuɗu gotu suko gorko dokkade debbo sa fo wiya debbo he an ko mbuɗu tan jarɗa babiraɗo tini ɗum ndeysan mettini o noddi galle suko gorko o noddi bamaken fof o addi caisse Pepsi o wi ko ɗum ɗo wonno tenge ɓiɗon nawe ɓiyon mi heɓti ɓiyam bandiraɓe sehilaɓe ndeysan tedduɗo mo teddinani mo teddani sa teddini ɗum ko bone mbaɗɗa a waɗani place gaynɗa kam duuɓi 6 mi rokkuma ɓiyam defti mum ni sukaɓe tampi ndeysan heɓ mbawa resde hol sababu parti o sabu diine o sernaɓe mbi Moussa alayhi salam o luwi hoore makko duuɓi 10 haw wawa rende hoore makko o deni ko waɗe reedu makko ɓeeɗo annabaɓe no mbayi tampude en mbi cikketen dañde taka o dañde oto ko ɗum won fatu so ɗum wona fatu al Mustafa ala fatu o maayi ko dirɗa makko ene jokna o wi min lebbi yumen Aïcha wi lebbi 3 doccatal huɓɓata galle Mustafa sallallahu alaihi wasallam ko gurɗon o yi tamaroje min gori ko tamaroje e ndiyam ɓaleji ɗiɗi bandiraɓe sehilaɓe nam bandiraɓe sehilaɓe nam la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah o ayni hoore makko debbo goto arena la sallallahu o ya rasulullah mi rokkima hooram dela deƴƴi haalani sahabi goto ya rasulullah sa yiɗama ko mbeɗa yiɗimo min mbeɗa yiɗimo nela aɗa yimo holko joguiɗa o haydara hay feggere kaali gemde ala o ala sona wuttam ɓurde muɗum o ko mbaddata wudere ma sa rokkima wudere ma kedda ɓandu mer wonko joguiɗa e Qur'an o wi o wi eko joguiɗa e Qur'an ko min desɗima oɗo debbo oɗo ala probléme diine tampini en booluji ɗi gudde ɗe prestige cikken ko teddugal walillahi l-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin walakinna al munafiqina la ya'lamun teddugal koye diine ma koye ɓerde wonde koye golle e balle wona e boolude wona e tasaji ɗi wonde ara asar wiya ɓuuri moƴƴude rewɓe ɓuuri hewde barke fof ko ɓurɓe famɗude tengge bandiraɓe sehilaɓe eyi nam even ledli
ko Angleterre naaji ko journaliste wono Taliban nangimo gorko makko resimo Angleterre o wi ɗum jangina kam Qur'an ɗum woni tengede o jaɓi bandiraɓe o yummen Ummu Sulaym yumum Anas ibn Malik ɓe jalti ko école al Mustafa sallallahu alaihi wasallam oɗon gandi tenge makko Abu Talha nde ari ƴamimo ene woni kefeero o wi gonta julɗo mbiya la ilaha illallah muhammadou rasulullah mi rokkuma hooram on wi la ilaha illallah muhammadou rasulullah o wi tenge ma timmi a dañi kam bandiraɓe sehilaɓe ey nam tenge makko ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah bandiraɓe sehilaɓe ey nam ɗum waɗi nela sallah sallam wi debbo resnata hoore mum ala abadan o resna hoore mum ko pijowo o wi la nikaha illa bi wali hadith rawahu tarmide tongode makko ko 11050 wala 11101 Abu Dawud 2085 omon to Ibnu Majah 1881 debbo resnata hoore mum oɗo debbo biɗo rokka nelaɗo hoore mum ɗum ɗo ko al Mustafa jeyi ɗum wi sallallahu alaihi wasallam mbiya sallallahu alaihi wasallam ayna sur ahzab en haala ɗum in arada nabi an yahkan an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'minin deysan ɗum ɗo kanko goto jeyi ɗum al Mustafa sallallahu alaihi wasallam eyi ko korsinaɗo ko jiɗaɗo ɗum noon rewo sunna makko daɗa sa rewani sunna makko a daɗata al Mustafa sallam annabi Moussa alayhi salam kalimu rahman ha haalde Allah kono to hadis o taw so a nelede o luyi hoore makko duuɓi jeerata o wawa resde walla sappo ɓe wonɗe France ɓe wonɗe Belgique jiɗa resde donki ndeysan sa ronki wiya Allah ya rahman ndumaɗa e astahfirullah فقلت استغفر ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال بنين ويجعل لكم جنات ويجعل انهار سارونكي رسده ارونكي دنجي دوما استغفار استغفر الله نجولا المصطفى والله الله جاكتما بيا يا الله يا رحمن سكركم اي بدي دنجي دب بدي سورade بدي رند فرجم الله ولما اي نعم الله ولما dara salawi sagataɓe son mbawa resde ñippe guite mon o son mbawa res koore horde ene ñippa guite ene reena farji san abou bi abi amtu sallallahu sallam o riwani sukaɓe o riwani la jeunesse o riwani hay goto enen joni joom enveloppe aji ko on natata joom bilguel rawa hen joom guertugel rawa hen joom auto rawa hen audience yimɓe mbaɗal ligne ene paadi miskineɓe jiyatama bi abi amtu sallallahu sallam ɓe mbi nelaɗo so yimɓe jooɗima e jondema grand place makko so ƴeewi kaari o ƴeewa kaari o fecce gilli makko o fecce musoji makko ndesan albujali sahabi jalil o wi gila tuumi kalɗo pottumi e nela sallah sallam o mosanami joni hay musoji koko joɓata if you don't have a lot of money nobody smiles for you so even the smiles you have to pay for them bo amul haalis kenn dula sourire même sourire bi leɓ ɗan kay fayi sa ala kalis nobody waɗama smile mosantake sa ari yimɓe ñirmino yo Allah dandene bone kalis Allah rokken kalis ha heew ndesen rewɓe julɓe moƴƴiɓe mahane ɓe galleji mbaɗen hen papa mbaɗen hen mama ay keyniraɓe kam fof ndendine mbaɗen e galle isiraɓe enen fof gonen galle goto mbeɗa andi galle goto nan ɗo imarat so aljuma ari mbeɗa heewi atton taniraɗo yimɓe fof gara ñala ɗon keyniraɓe isiraɓe fof sukaɓe worɓe rewɓe ɓe gona banggue kam fof ɓe belto e koppu goto mburu goto aduna o bandiraɓe seeɗa ko golle e balle ko mosdanan hen jaldanan hen horo metti Samba Diallo horo duk horo fi booli podenɗa ko aljanna Allah fodanma ko aljanna mbiyeɗa sa hawri a jogui aljanna sa juuli a jogui aljanna mbiyeɗa ya juul jamma ya ñammin ñamde ya moƴƴin haala nata aljanna an debbo o mbiyeɗa ya moƴƴe Samba Diallo chéri koko hayso Ousmane Diam ya moƴƴema hayso banno amin joguiɗa moƴƴa e makko juula joyima ndena hoorema koɗa korka ma nata aljanna ma aɗa ko woni toon wa hurun ain كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون الجنة نبيل النسان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربي جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان إلى الجنة فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيه جنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر كون الجنة كو يهاكو ننهاكو ميجهاكو الله ننتون أيضا تتات الله موجن جيكو lu hoore ma ha mbawa resde helsinaki lawƴi boluji won menuisier won mécanicien won fof ha mbawa resde ndesa ndena hoore ma timmina diina ma bandiraɓe sehilaɓe enam qala dhalika bayni wa baynaka ayyama al ajalayn qadayt fala udwana alay wallahu ala ma naqulu wakil la ilaha illa allah muhammadur rasulullah lisan
o wi oɗo ɗum no lajal hakkude men sa timmini duuɓi jeetati ala probléme sa timmini sappo kadi ɗum ɓuri moƴƴude oɗon gandi annabi waɗata koko timmi koko sappo ko annabi Moussa luyi hoore mum duuɓi sappo ha wawa resde ndeysan omo ayna baali mo on ciftor ko kalannomi ko fasatadkuruna ma aqulu lakum wa ufawidu amri ila Allah inna allaha basirun bil ibad ila liqa